baale TikTok. Ko moye ayna yiide mum, TikTok ça va aller. Ko moye ayna bébé mum, TikTok ça va aller. Min kam mi ayni chéri am, TikTok ça va aller. Mi safti mi lor. To a ɓangay ɓe wiya ma a ɓangay, to a ɓangi problème. Allah. Allah ciya baba. Assalamu alaikum. Tapute, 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 TikTok, tapute. Tapute ni jemma. Tapute, tapute, tapute. Tapute. Tapute ma ɗon mi anndaa ko. Tapute ɗo ɓesda. Yawwa, nane ma. A kay, lornu sawru. Kay, lornu sawru wallahi. A andi mo. Andi mo. Ittu e siraɓe wa siga. Kanko ɓe nokki o. Allah wallahi. Ta siga sera. Ittu siga. Kay, accu, accu. Andi ko waddi am. Andi ko waddi am. Mi anndaa. Wallahi a micci. Yeccam. Allah. Kay, kay, sappata kam, sappata kam gite. Sappata kam. Eh, mi sappay. Sappata kam gite. Yeccu oɗo wallin. Wallu no sawru. Merci. An o saja. Wallu no hama gurɗo. Yawa. Wallu no. Allah sadi. Ɗume waɗi? Mi ha gite ka, sappata mi ha gite. Sappata mo ha gite. Eh? Sappata mo ha gite, on wartiri gimol. Hokka ma debbo, a wartirna mi problème kana ɗo. Joka waɗata. Assuré. Ha mi déconnecta yeeso, miɗo waɗa direct may, miɗo wanna mon direct. Déconnecte. Miɗo wanna mon direct. Ani ko adde mo? Mi anndaa. Ani ko adde mo? Mi anndaa. Ha mi yecca may. Eh? Ɓingel debbo ɗo o raddi am. Wallahi Allah o raddi am. Ɓi goɗɗo on, ɓingel am on. O ɓi mama Allah. Baba mako aɗo. Allah nda baba mako. Eh, an bo aɗume? Allah. Kay, kay. Eh? Fiyata amin kam. Fiyata amin kam. Sahare jotta. Allah fiya. Ɗume ɗo sala, yeccam. Allah. Tata yi aɗon mari. Minon hokki ma sadaki ma ya yoɓi fu. Sawru ɗo kam lekki. To, pat kam miɗo yiɗani ma. Nde mi wari pat TikTok. Ko waɗi? Nde mi wari pat téléphone. Mi wi mo, mi TikTok. E ɗum on fof fata on wa a wiyata mo sey o waɗa TikTok. TikTok jotta hatta ɓingel am waɗugo TikTok. Ba wiigo ɗume waɗa TikTok. Ko ɗo ɓilla ma ha TikTok may. Nde weetini fu TikTok. Oɗon mbardi selfie. O jalinan TikTok, o jalinta kam. To ha mi yecca ma. Yewwa, yecca. Min ɗo, Allah no waɗi mi wala na an. A faami na? Fakat. Allah no waɗi mi wala, amma hande ɓingel am. Allah wallahi. Nde hama albarkati a sippi ɓulumji. Oh. A heɓi ceede. Ay, naam. Na non sodini mo téléphone man na? E ko mi non sodini mo na, dole sey o huwa ko mi yiɗi. To fattude amin ɗo ko taari jam en jawle on. Banni. Ɓikkoy maɓɓe pat ɗo nder TikTok, ɓe ɗon mari innde ko hattoy ɓe ɗo yiya ɓe ha duniya pat, ɗi jawmo ceede wala ɓe yiyata ɗum. Dole sey o ɗo ɓuri marugo ko yimoɓe ɗo wala. Sey o mara TikTok. Ɓikkoy jam en jawle ɗo pat ɗo mari TikTok, dole kanko bo o mara TikTok. O e star na? Ɓikkoy jam en jawle ɗo ka e star en na? E ko waɗi kamɓe na ɓe ɗo nyukki ha nder saare? E kanko ba ya Ɓe ɓuray Abdou Pullo ko marugo e abonné en. Astagfirullah. Ɓe ɓuray Abdou Pullo ni. MC Yola ɓe ɓuray mo marugo abonné na ɓikkoy Alaji ɗo. Nda ɓi Alaji Hama Gurɗo. Kay ko Alaji Hama Sale. Ko Hama Adama. Kaza ɗo. Pat ɓuray ɓe marugo ɓi Alaji Hama Jumba. Asura yeccu oɗo. Fu ɓe ɓuri. Allah. De, accu, accu. Miɗo anndi Allah. Ko accu mo, accu mo. Accu mo. Aɗo faama na? Ɓikkoy Alaji en man ɗo abonné ji maɓɓe noy? Ɓe ɗo yima na? A anndi na? Ɓe ɗo yima na? Wallahi jotta ɗo anndi ya. Ha ndiyam. Kay, accu mo, accu mo, ha mi limtira ɓe jenoore. Alisker be hoore mum. Eh, yes. Ɓe yiyata mo. Merci. Haje ha ɓe abonné ji ko tawari a laari je ɓi Alaji feere. A numa ɓi Alaji man ɗon tema kay mon ɗo yima. Yes. Alisker ɗo yiya tawa mo. Nde a wiya Allah. A sure dami. Min ka kay. Fiya mi riska ɗo waɗata. Yeccu mo ɗo fala mi ha ɗo. Allah yeccu mo. Fiya mi riska ɗo watta. Dole. Allah dole. Riska ɗo min ka fiyata. A sure mi teta. Kay, accu. Allah mi teta. Accu mo. Mi joggi sawra ɗo aɗa bonda. Mi yecco ma baale TikTok na. Ani mi silɓa ma kine na. Kay, mi yecco ma baale TikTok na. Allah mi. Ha mi senda haala man. Senda. Ha mi wadda haala baale TikTok. Voilà. To radio ɗo. To radio ɗo. Moy? To radio ɗo. Min radio? Min radio? Na yi. La ilaha. Wallahi. Waddu. Waddu. Ɗo radio. Allah wallahi. En yofta non hoosi a vurti an ka yoftu tan. Waddu. Yoftu en yiɗa hunde feere je bononda. Ngam mi kam mi silɓan goɗɗo. Muyu, nanu, nanu ko ɗo sala. Eh, wala problème. Nanu ko ɗo sala duniya. Watu. Nanu. Watu. Nanu. Amma mi seranno ɓingel, Allah mi seran. Kay, waɗu muya. Allah mi seran. To a seri mo ni a non wotata talaka nane wala ko nyama. Dego to nanu, heɗoto, heɗoto. Waazu on, waazu on. Na. Na. Waazu bo sey en ɗo jooɗi en ɗo nana. Sey en jooɗa. Sey en jooɗa e nana waaju. Tata yawle ko ɗo hafi bani kam. A waman fu, a waman fu. A waman fu. TikTok, WhatsApp, TikTok, ko Facebook. Yes. Ko TikTok na, ko ka WhatsApp, do ha leydi, nder réseaux sociaux. WhatsApp ne wangiti sewori. Allah woni ko waɗa. An kam. Facebook ɗo ɓanti hoore ay sila wari. O yawi Viber, o yawi Instagram, o shame kamo fino. O ɗo helli ɗoɗi, sey WhatsApp wangi. WhatsApp nangi ɗoɗi mo ha pusi mo ma hoore. Andi ba Facebook, Facebook mari ceede. Facebook nde ɓerni sey yaari kita ha YouTube. Mi laari kayefa. WhatsApp sende diwni. Wi Facebook yafa. Useni sey ɓe hawta hoore. Facebook nde ferdu Faransa wi sey mi soode. To a sati hoore bo andu haala ma salan. WhatsApp wi mi tuubi. Useni mi tuubi. Saudan mi yerdi mi wallete kuugal. Hande min be ma en warti dada gotel. En gase yimɓe en ɗo nder saare woore. Ndikka TikTok na, ko ndikka WhatsApp, do haala yiide nder réseaux sociaux. Kulliɗo yotti fa inde maako ɗum TikTok. O laawi o lawti. Baale je Facebook, WhatsApp doggi yokki. Numi ɗum misil on. Komai to wangiti hande wiyama sey TikTok. WhatsApp numi no bombe, nga bombe fu TikTok. Ase ma ɗum TikTok, nga wari ngam nga TikTok. Nga hawti worɓe e rewɓe nder duniyaaru. Julɓe be haaɓe, laara lartindira. To hayru ngiɗɗa ma, a tawan ha ton. To sharru ngiɗɗa bo fu a tawan ha ton. Mu'min en ɗon ton, seeɗan en ɗon ton. Moy fu sufta hayɗi andi wattan mo. Woɓɓe ɗon tefa inde, woɓɓe jangirde, woɓɓe bo ceede, woɓɓe bo yiide, woɓɓe bo kuuɗe. Mo kale kani fu kanko andi be TikTok. Mi ɗon ha nder TikTok, a ɗon ha nder TikTok, o ɗon ha nder TikTok, en ɗon ha nder TikTok. Sabale, TikTok sabale. O wi sabale, TikTok sabale, TikTok sabale. Bale TikTok, eh. Komai aina yiide mum, TikTok sabale. Mi komai aina bebe mum, TikTok sabale. Min kam mi aini chéri am, TikTok sabale. Mi safti mi lorni photo am, TikTok sabale. Komai lorna photo mum, TikTok sabale. Ngam mi fottino fa be mama am, TikTok sabale. TikTok sabale. TikTok sabale. TikTok sabale. An kam sey kana. Likkari a fotti be maako, andi a wangay ka ko nastini ma réseaux sociaux. Yettude Allah be ngarol je hokki ma. Laara min kan ko yali o. Laamiro TikTok na, ko ndikka WhatsApp, do haala yiide nder réseaux sociaux. O hoyi kuuje ka fuu.